sakiraɓe on daɓe hala marketing nanta e jeygol Pulaku TV mi hofni on ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna mo anduɗon mo bowɗon. Dalila mai ɗo sakiraɓe miɗo yetta on be deidei message ji moɗon ɗi gerɓani ton mi e miɗo ɓedda hokkugol munyal deidei ɗuɗɓe ɓen ɓe mi heɓayi jabago message ji mu'en. Ɗuɗɓe nder moɗon gerɓani message ji amma mi heɓayi jabago message ji mu'en yugo deidei message ji mai ɗo ɗi ɗuɗi. Dalila mai ɗo mi ɗon nder sukleji bo deidei ɗi kairu e nder jahaleji ko nandi be majum sakiraɓe, ngam mai ɗo se on jafo. E non sakiraɓe ɓe ƴamai ɓe Adamu Haruna an ka warata Cameroon na, se nde gara Cameroon, se nde gara Cameroon. Dalila mai ɗo mi promiti noon mi non nder balɗe tammiɗe warugo mi tammi warugo Cameroon. To alhamdulillahi jotta mi wolwanta on ɗo ni miɗo dow taskaram dow lawol warugo Cameroon. Jotta mi wolwanta on ɗo ni miɗo ha aéroport international de Dakar ha Sénégal. Mi ƴumman fajira hande ɗo ni to Allah mo yerdi e mi jippan Abuja ha Nigeria. To mi jippi ton bo mi waɗan sonkrolaji am feere seɗɗa deidei ko hosata balɗe seɗɗa Nigeria. To mi ummiti diga Nigeria bo sey Cameroon kadin to Allah mo yerdi sakiraɓe. Mi andi ɗuɗɓe nder moɗon ka seynayi on nanugo Adamu Haruna waran deidei Cameroon. Ɗuɗɓe nder moɗon ɗo yelo deidei to mi wari Cameroon min gida inchallah en tammi yidugo. Dalila mai ɗo miɗo mati noon miɗo wara Cameroon nder balɗe kusitiɗɗe. Jotta ɗo ni miɗo ha aéroport ha Dakar ha Sénégal. Mi ƴumman mi jippan deidei Nigeria. To mi jippi Nigeria mi waɗi sonkrolaji am hatton mi ƴummitan daga Nigeria e non se mi yotto kadin Cameroon inchallah. Banni sakiraɓe min ɗo ƴama Adamu Haruna an ka warata Cameroon na, se nde garta Cameroon. To miɗo mati noon miɗo warta Cameroon to Allah mo yerdi sakiraɓe. Ngam on jarama banta mi mati noon miɗo ha aéroport international deidei de Dakar. Mi tammi on dari aéroport on mai deidei ton ko woɗiri ɗum aéroport on deidei ɓurduga woɗugo ha Afrique de l'Ouest, Africa hirnakeri. Mi tammi on dari aéroport on sakiraɓe hay mi warana on daron seɗɗa e boɗɗum. Tammi on dari sakiraɓe. Yawwa to on gettama sakiraɓe on daɓe jeygol Pulaku TV e nanta hala marketing. Ngam mai ɗo on pat moɗon miɗo hokka on munyal deidei yugo miɗo yi'a message ji ɗuɗɓe nder moɗon ɗi mi heɓayi mi jaabi ɗumen inchallah. Deidei kala nde mi heɓi mi sukliti fuu mi tammi jabago message ji moɗon diga ɓe jamoɓe application ji ɓe waɗanay ko paiement ha nder Patreon pay ko nandi be majum. On pat moɗon mi tammi jabago on sakiraɓe inchallah. Ngam mai ɗo on jarama ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Wassalamu alaikum.